kala inde muɗum e yettude mum en jetti Allah en juuɗi e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam goɗɗo guila nde hunde wodani kala kadi ko woodi sababude mum. Bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men wiyetede Andu Diine ma ɗo e Saftere men Dakar FM. en calmini ceerno men khalifa men wondude ceerno Ibou Mar ceerno e dendagal seto kamɓe kala en jettiɓe en jarniɓe non kadi ɓen dilloɓe Saftere men Dakar FM gartugol Ala Diabou Ndiaye mawɗo Bassirou Bane alaji Amadou Tidiane Kassé alaji Bayli Sy Bocar Mamadou Guissé ceerno Mamadou Youssouf Cissé baba Mamadou Guissé kamɓe kala jettiɓe en jarniɓe wonde to hôpitaluji cellani nde Allah ɓeydata cellale kisal ha heewa hayni kadi wonɓe e nder galleji ɓe cellani nde Allah immintaɓe heɓe jokka e hajuji mabɓe yaɓeɗa ngal ƴewode jikki jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah nawnata saburade ndenka kalisaji kayitaji o nder jaam e cellal e kisal. en camni dendagal ko heɗoro Saftirde men Dakar FM e oɗo saaha yewtere men wiyetede Andu Diine ma yewtere waɗetede kala alarba oɗo saaha so heedi 21h ha 22h jamma taw jadere hen ko ceerno Hammat Diallo. eɗen jetta bandiraɓe kala e kuɓal ɓen kadi artuɓe namde diine machallah namde jonɗe kadi gaari so Allah holam ɗo jaaɓi sen gaddi dawal e deftere men mo gaddamati isi yetti caggal muɗum min cakkitiro dawal namde bandiraɓe kadi mbawa ɗum naftorade ne jetta kadi ɓe ganduɗa yeɓoɓe ayaw men mo Nangue TV taw caméra men ko Abou Thiam maccuɗo hajum tonte karallagal to ko Amadou Sow non ceerno Hammat bisimilla calmina bandiraɓe hettiyankoɓe Saftere men Dakar FM e yewtere men Andu Diine ma. bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. calmini on min juurima on onon foof min gardine salminade hen ceerno men khalifa men cheikh Seyid Alhaji Ahmed Tidiane Ba enen calminamo eɗen juuromo enen calminira hen ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar caggal toon en calmini dental ngal fof gorko e debbo mawɗo e suka ɗo maɓɓe ɗo en juurima ɗumen en duttitima ɗo kadi e radio he gam wallodirde e yewtere Andu Diine ma. en calmini kadi gardide rato ngo hono Ala Diabou Ndiaye e wallidiɓe makko fof ha e jagganɓe en kaɓirɗe ɓe hono Ahmadou Sow e Abou Thiam maccuɗo haaju mum en calmini fof en juurima inchallahu taala. tigi jarama ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani noon ceerno en garti kadi yewtere men Andu Diine ma hande o kadi hol banggue kadi mo nayorɗen e nder deftere men mo gaddamati isiyati. hande so Allah haaji enen kala gueɗe gañaɗe e nder julde en to jejjiten en jangguino farillaji janggoɗen sunnaji janggoɗen jiɗaɗi hande ko gueɗe gañaɗe kalaten dewnen hen kadi gueɗe bonnoje julde. bisimilla ceerno. no fasluji ɗi kewani mawnañi no fewi nawen mbaɗen faslu dambuɗe ɗiɗi so ɗum hande janggaten inchallah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. أما بعد فصل يكره الدعاء بعد تكبيرة الإحرام وفي الركوع وفي التشهد الأول والتعوذ والبسملة في الفريضة والسجود على البساد والمنديل ونحوه وعلى طرف الكم. فصل كثير لكن هلا يحلا ويكره أن الدعاء دواد بعد تكبيرة الإحرام تقل حبران وحرم نرد تقل هانتي ندو حبري سا المامي سا غوتو سا باو caggal hante harmini wiide no lombo ɗon duwaw hadema janngude fatiha ɗum ko hunde añade kono sa waɗi bonnata julde ma de kono noon ne aña neɗɗo noon kala ko nanɗa ne aña sa dañi woppude ɓuuri wo fir ruku'i kadi sa jaggue koppi ɗonne kadi duwade ɗon ne aña holko janggate ɗon subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi kono wiide sokodir ɗon duwaw ɗum kadi ne aña. وفي التشهد الأول تهيا غدنا سا جولدر دي a jottana ko na tahiyade on tahiya kadi duwa wattake hen deke wadde en faama ɗon tahiya cakkitto calminirɗo o on ne duwe duwa ne ɓeyde on tigi watta awuzu e uusade wiigol bisimillahi rrahmani ndo wiide awuzu billahi min alcheitanir rajim wal basmalata wiide bisimillahi rrahmani rrahim fil faridati e farilla ɗiɗo ɗiɗi ne gaña e farilla e ko noon wi eyyi en kalini hen noon ñanden jeese nayi goni hen to banggue mazhab Malik yeeso ɓurgo jogade doole ngo wi tan ko sa habbiri ya wi allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin yeeso wongo no woodi ha hande koye Malik ƴetta wiigo wonde ene dagui wiide bismillahir rahmanir rahim o yeeso konngol gongol kadi haali toon wi ƴettama e Malik
wiide ne yiɗa boom wiide bismillahir rahmanir rahim won konngol gongol kadi ƴetta fo koye makko de ha joni wonde o wiigol bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ɗo fatiha ɗo ko wajibu koko waɗɗi kono noon konngol bingol oto waɗengol ngol ɓuri jogade sembe tan e joni noon madhabuji goɗɗi noon madhab imamu shafi'i on kañum to maɓɓe sa wiyani bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah julde ma ko hobbonata ɗum noon waɗi ƴettuɗen ɗiɗi konnguɗi hayso ko ɗi ɓuraɗi sembe sembinirɗen kadi no shafi'i haaliri ni ɗum waɗi enen kam en gaddat bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin e to simore to noon haysa addani simore fawatende fatiha nde nden haysa addani so na noon taw jangata ko riwayatu qalun ɗum kam tawi ko qalun jangata hay simore nde a bismotonde eyyi ko noon wayi o wi noon watta sujjude alal bisaɗi e berteteri ɗum ne kadi ko hunde añade o wi wal min diili e sarbet wona hawihi e ko nandi hen addu ɗum tan naw ɗum sujjo men da verta ɗum to jama to wona e julde hen o ɗum ko aña so na noon taw ko bertuji bertaɗi jama berto gadda tan waɗa jama toon tan woppa ɗum ala caɗele kono ittude bertu to galle mum adda wertoyo nder jamaatu anka hulede hade wasde taw cokolone mbawi tarade hen walla guerte ɗe mbawi foccude hen or adda ɗum jama kono amma mbirtu kay baɗaɗo jama on ko toon tan woni on kay añaka e sharfu o ko noon haalide on ɗon añaka wa ala tarafil kummi sujjude e jungo wutte mum cakka jungo wutte ma tan mbiya ya sujju hen woni aña ko noon kadi famide o nahawi hiya ko nandi hen wala tarafil kummi mbiɗen wal min dile sarbet wertude sarbet mum sujji hen aña to sharhu to sa ƴeewi emo wiya so nata ko jangol ɓuuri mawnude tigui rigui walla nguleyki ɓuuri mawnude tigui rigui taw leydi ndin wuli gulgol susa fawde hindema e leydi ɗum basi ala jomum waɗa noon o haala ɗum to sharhu to waliltifatu e jeccitagol li gayri daruratin ko alda e lorne aña aɗa juula aɗa yeccitade noon ko ƴewde banggue ñamo ga walla banggue nana ga tawa gantu ala ɗum ne aña kono noon tawa pele ma aɗa ne kucciti banggue funnague an ɓanduma ndu fon hucciti banggue funnague ko darde nde tan mbaɗɗa ni ɗum ne kadi koko nande joni a darniɗa moto ma omo ɗesi wirnade guite ma seeɗa aɗa huuli hade goɗɗo nawde mo sokaki walla welo ma walla daba ma puccu ma walla mbab ma ɗo waɗi hen dimgal ma aɗa huuli hade yaade saaha fo beddoɗa mitere ma seeɗa taw ko banggue ñamo tan walla banggue nano ɗum ɗon bonnata hay hunde kono yeccitgol tan e dow hay hunde ɗum ɗon moƴƴani ɗum kadi moƴƴani ko noonne kadi o wi wa tashbiku e sengodirde al asabi e peɗeli aɗa juula cindodira nannodira peɗeli ma ñaamo e nano cindodira ɗum e nder julde ko hunde añade wa farqa'atuha e ŋaƴƴinde peɗeli aɗa juula aɗa ŋaƴƴina peɗeli ɗum ɗo fof ne tindini e le koye fijirde gonɗa ɗum ne aña e julde bonnata noon wal abasu e fijirde bi khatamihi e feggere mum aɗa juula aɗa nanga feggere ma nde aɗa yirla ɗum e jungo aɗa juula aɗa yirla foti koye darde foti koye jonde ɗum kadi ko hunde añade aw bi lihiyatihi walla aɗa juula aɗa moyta waare ma aɗa fooɗa waare nde e nder julde ɗum fof kadi ko gueɗe gañade saabu yadani e khushu yadani e kullol Allah tigui rigui wa taghmidu basarihi e muɓɓude guite makko na juula muɓɓa guite ma ɗum ne kadi ko hunde añade o wi noon so wona taw sa muɓɓiti tan jeyata ko harmi ko nande an ɗo gonɗa ɗo yimɓe rewɓe tan goni so ne kunci ɓalli mumen ha laaɓi walla worɓe ne kunci ɓalli mumen ha laaɓi sa firta guite ma tan ko hen pawata ɗum kam ko wajibu muɓɓa guite ma ɗe boom ko amma wona ɗum kay firta guite ma ko noon o wi kadi wa dammul qadamayni e ndo sabrana wa rafuhu ila sama wa rafuhu e ɓamtude guite ɗe ila sama fewde asman aɗa juula aɗa hoyno dow aɗa hoyno nangue walla aɗa hoyno koode taw koye julde gonɗa ɗum kadi ko hunde añade fewani wa dammul qadamayni e tappodirde pele mum ɗiɗi pele ma ɗe takkodirde haade memodire ene aña yoɗo ceertu seeɗa kono woɓɓe hen kadi no ceerdirteɗe ni kadi ne waɗi caɗele ko ƴetta palsuji yimɓe tato jomum sanno ngal koyngal wona to place neɗɗo banggue ñaamo ngal ga wona ga place safe yimɓe tato fo ƴetta palsuji men ɗum kadi fakkiti allah ko serduɗo tan seeɗa yal ƴetta place neɗɗo goto rek tawa nawani palsuji men foof ko noonne kadi wa wad'ul yadi alal khasirati e fawde juuɗe mum e dow ɓotali mum dow guttuli mum piya cengi ɗum woni fiide cengi aɗa juula ƴetta juuɗe pawaɗo ɗum kadi ko hunde añade wa tahdisu nafsi bi umuri dunya wa tahdisu nafsi e yewtirde fittandu bi umuri dunya e fiyakuji aduna kabbira aɗa juula aɗa miijo gueɗe aduna ko nande rewɓe en ko nande ɓiɓɓe en bitikaji en guese en nayi en aɗa miijo jawɗe gueɗe ɗen gueɗe ko gueɗe aduniyankoe ɗum kadi ko hunde añade ko hunde an sa miijima gueɗe aduna ustata ko valeur julde ma nde
julde nde selli kono nde ustoto qimama ede ustoto ndeke wadde en paami tawi miijiɗa ko geɗe lahariyankoje ɗum ala caɗele ɗum kayde moƴƴi miijade maayde en miijade qadri way hulɓina niɓɓidde e fadde miijade jaygol lahara miijade aljannaji ɗen geɗe kayne moƴƴi ɗen ɓeejata ko moƴƴere wa hamlu shay'in e rondade hunde ɓe kummina jungo wutte mum woni poos mum tan aɗa juula mbaɗa kanjara walla caabi e nder poos ma walla portable ngal ngannduɗa ñifaka so soni ɗon ɓittinata yimɓe ɗum fof ko hunde añade ndeke a fotani wadde kanjara e poos ma walla caabi dilloji walla portable ngal ngannduɗa a ñifani ɗum so accingal toon ngal ñifani ɗum ne hunde añade sabu so soni ɗon tan haljinata yimɓe gonga ɗum kadi wona hunde moƴƴere e mbatten ɗum hakkille ko noon kadi aw famine walla e hunde ko joomum ne juula wuufa ñaayre walla wuufa haalis walla wuufa hayre e nder hunde ko mum ɗum kadi ko hunde añade bonnata julde ma tawde kay haɗanima janngude ha sella so tawi a wuufi noon ko heewi ha woni awa janngude ko laaɓi julde ma bonat wassalatu e julde ɓe ɗariqe laawol man yamurru mbo ene wirto bayno yedeyhi ɗo yeeso makko ɗo ɗum kadi ko hunde añade ngara tan e hakkude laawol nderɗa gona e julde walla e takko laawol alande ko yimɓe ne mbirto yeeso ma ɗum kadi ko hunde añade ɗum kadi fotani wonde ko noonne kadi o wi wa qatulu e warde alburghusi ɓuucatoɗi hono ñakki en ɓowɗi en fof naati hen warde ɗum wal qamlatu e temba hono tenɗi mbabba puƴƴeteɓa fil masjidi e nder jama hay sa wonani julde warde ɓowɗi e nder jama walla buubi ndo walla wiyatno ñewñi en gueɗe loroje ɗe tan ko nande ɓowɗi en ya Allah ñakki en tendi en fujje ɗum fil masjid e nder jama ɗum kadi fewani hayso wona e julde gonɗa hayso ka jooɗi tan jama handani ɗum jama fotani waɗen noon tigi on ɗon fasul ko haaɗi gueɗe gañaɗe ɗo o haaɗi hen joni paaɗen koye gueɗe bonnoje julde ɗe bisimilla woy fasulum ko keerol hakkude haala e haala تبطل الصلاة بترك شرط من شرائطها مع القدرة عليه وبترك تكبيرة الإحرام أو النية أو غيرهما من أركانها وتبطل الصلاة جلد بنيرة بترك سبب وجود شرط غوت من شرائطها سرد جلد مع القدرة وندد حتند السفترد عليه أدو مو جلد ما بني هلدم عند شرط جلد كو جوغاد سليق laaɓal ɓanndu ma e comci ma e nokku ɗo juulata ɗo e huccidde funnaange e suurde awra mum ndeke so a juuli aɗa waɗi kilot tan an gorko aɗa waɗi kilot koppi ma fof buhi ma fof ne gona e boowal an teyi aɗa siftori a jogii comci julde ma boni aɗa juula aɗa anndi alda e salligi julde ala ɗon aɗa julde wutte baɗɗo soɓe aɗa siftori aɗa tinti soɓe kay juulata a jogii comci waktu ne yaaji tawiɗa julɗa kadi julde ma boni tigi ko noon ni kadi woɓe tarke takbiratul ihram e woppude kadi habbirandu harminirdu a dari kucciɗɗa funnaange tan kono a habbirani a habbirani tan gonɗa janngude faati hoto paaɗa nayi nokku holto paaɗa julde ma ala julde a win nijjati walla woppude anniya a juuli kono a anniyaki a dari tan kabbirɗa julde ma kadi ko bonde ɗo kadi watte hakkille aw gayrihima walla ko wona ɗiɗo ɗiɗi min arkani ha e jookli julde woppude ko nande woppude jaggude koppi en taw ko an teyi woppude sujjude en taw ko an teyi woppude salminde en taw ko an teyi ɗum fof julde ma boni julde kadi ne bonira woɓe tarki sunnatin wahidatin amdan ala ahdil qawlayni woɓe tarki kadi sabi woppude sunna wahidatin gooto amdan taw ko an teyi sunna wiigol sami allahu liman hamdu ko sunna habbire kabbiral gonɗi e nder julde ɗi hen habbirano fof banggue mum ko sunna sona wotude ɓamtante hen ɗum tan woni farilla ko noon tahiya gadano o e cakkete fof ko sunna famide jonde hakkundere nde fof noon didirno ko ne sunna tawide tan woppa sunna goto e nder julde woy ɗum ɗon kadi ne bonna julde ma kono ko ala ahadil qawlayni ko gotel e konguɗi ɗiɗi hen konngol wi julde ma bonat konngol gongol ngol wi julde bonata kono a dañat bakkat na famide ko noon kadi wo bil kalami li ghayri islahiha julde kadi ne bonire bil kalami sababude haalde li ghayri ko alda islahiha haala moƴƴinowo julde hayso noon sahaaji ene waɗɗama haalde kono haalade kono julde ma bonat ɗo juulata ɗo a yi gumɗo nene yaha ala ɗo woyndu ne yeeso makko woyndu ala muul ko jogoto yolɓita ɗo maaya ɗon haalde ma nde ko wajibu e dow ma kono wimbo he gaskana yeeso ma julde ma nde bona danda fittande noon eyyi ɗo ka haala ko mbaɗɗi kono noon kadi walla ka porsaɗo goɗɗo wima he haal walla min felluma kalɗa a hayti fellede kono julde kam boni holko woni ko bonnata julde e nder ko juuloton ko almami o jiiɓi ne dagui o namdo min famami kalɗon ko ɓe mbiyamo julde nde ko ni ay kaɗo haala soko heewani ko bonnata julde
tigi soko heewi noon ko bonna fami so jeddi ɗi kewi tan julde boni wa bil fi'li al kathiri min ghayri jinsi salati kal mashi al kathir bi khilaf al qalil wa wi kadu wa bil fi'li julde ne bonire sabbi wadde golle al kathiri kewde min ghayri jinsi salati ɗi jeeya kay leñol julde tigi golle ɗe ganduɗa hon ɗin ɗon ɗin pièce aji ngala e pièce aji julde mbaɗɗa ɗum e nder julde taw koko heewi julde nde boni hono ɗum wayata kal mashi ko nande yaadu al kasiri hewndu kabbirɗa ɗo moyulɗa ɗo e fodde kono yaha fodde kono wona ɓoggol le dokkirowo galleji ɗum kadi julde ma boni gonga sabi yaadu jeeyaka e julde tawi noon ko seeɗa yal yaade sukkoyde yolde sappewol gongol yeeso ma ngol walla gongol yeeso ngol ɗon walla tataɓol ngol yo haat ɗo so ɓurti ɗo tan hanti tan haɗallam famide won ɗum no wima bi khilafi luuti al qalili seeɗa jiddan sanne luuti noon yaaduna jaaɗa tawi ko seeɗa yal ɗum kam bonnata julde kala machi ko nande yaagol li sutra ten fewde sutra gorol sappe mo dariɗa o sappe goɗɗo nene yeeso ma place nen ɗo foti daraji hay goto sukkani jaaha cukka ɗum ala caɗele walla sappe gonɗo yeeso on jaaha cukka walla gonɗo yeeso on tataɓo o tewto ɗon tigi ɗum bonnata julde aw furjatin li sutra ten ɓe mbiyannoon fewde sutra woni a habbiri aɗa juula tan miijiɗa ndeke neɗɗo no wawi rewde yeeso ma ɗo sallu noon e yeeso ma jaaha ha mbaɗa ndu sutura walla piyo famide walla welama walla moto ma dariɗa hakkude mon waɗ distance aɗa huuli hadde worde ko jaaha seeɗe ha ɓattaɗa tawa joom haqqille kam miijota ko rewde hakkude ma e moto o eyyi ndun ɗon yaadu kadi ala caɗele ndun ɗo bonnata eyyi ɗum aw furjatin walla ko yolde sukkoyde yolde nana ɗum fo ala caɗele walla hamsati e ñeysude aɗa juula ñeysa goɗɗo mbaɗa ni tan goɗɗo yaato walla wanni aɗa ɓaaja goɗɗo eyyi ɗum ɗon kadi e nder julde ɗum kadi moƴƴani wa hakkil jasadi e ŋañogol julde e ŋañogol ɓanndu ŋañogol ɓanndu so tawi heewani ha ɓurti eyyi ɗum ne kadi so tawi ko seeɗa yal bonnata kono so heewi ha heewi ena haaɗa lamɗam seeɗa tigi walla aklu e ñaamde wa surbu e yarde ɗum mubɗilum ene bonna mutlaqan e wellet aɗa juulanno ñaamɗa jarɗa tigi no julta ɗo tan mataw gaddanoɗa kas ata ene kuppon mburu no fawi hen nanguɗa ƴakkuɗa e mburu he jarɗa ata o tigi hay saka jejjiɗo wi mutlaqan e sa yejjiti sa tawi ko an teyi fo julde ma boni woni ko wi e won konngol noon wiyata tawi ko jejjiɗɗo bonnata sujjat ba alah salam tan kono kanko ɗo wi ko mubɗilum mutlaqan o wi ko oyno no bonnata kan jiiɗi fof ñaama jara e nder julde hay soko jejji o julde ma nden boni tan won konngol wi noon won konngol wi ala tawi tan ko jejjiɗɗo kay ha hande julnede bonta sujjat ba alah salam wa bi ziyadati fi'lin min jinsi salati amdan aw jahalan mutlaqan o wi kadi e julde kadi ne bonire sabi ɓeydude gollal jeeyangal e leñol julde ko jaggude koppi ko julde jeeya jagga teya mbaɗa laabi ɗiɗi e darde wotere walla tujja sujjuda tete darde wotere ɗum kadi julde ma boni amdan taw koye teyade aw jahalan walla taw koye majjere a andama cikkanɗa jaggata e koppi ko laabi ɗiɗi ko hanma janggoyde wiide mi anda nde ɗum wona hujje janggoy a janggoy ha ganda walla namdoyɗa deke sa waɗiri ɗum majjere julde ma boni sa waɗiri ɗum kadi tayde julde ma boni wa sahawan e jejji in kasrota e kewi a ɓeydi jaggude e koppi walla a ɓeydi darɗe tawi koye jejji kono ɗum heewi hay saka jejjiɗɗo julde ma boni joni noon keewal ngal hono wayata wa huwa ko woni keewgol ngol raka'atani ko ɓeydude darɗe ɗiɗi fi subhi e julde subaka subaka juulata ko darɗe ɗiɗi jejjiɗɗa ɓeyduɗa hen ɗiɗi goɗɗe no foti wonata wona wonta ko nayyi julde boni sinno ko darde wotere jejjiɗɗa ɓeyduɗa hen bonata juma ne foti julde darɗe ɗiɗi jejjiɗɗa mbaɗɗa darɗe nayyi no tisbar ne ko jejjide julde ma boni tawi ko darde wotere jejjiɗɗa sujjat ba alah salam tan julde ma bonata wona faami wa arba'u raka'atin e darɗe nayyi fi dhuhri e tisbar wal asri e takosan wal isha e geeƴe jejjiɗɗa tisbar julɗa darɗe jeetati allahu akbar ceerno hoto haqqille ma holto wonno julde boni sa yejjiti a ɓeydi joyi a waɗi darɗe joyi bonnata jeegom bonnata jeeɗiɗi fof bonnata tawde ko jejji fof ara yaafa waɗa sujjuda ƴiɗi ba alah salam tan kono jeetati ɓeyda hono mum nayi ɓeyda hono mum e julde boni yallah suuran ay ɗo o deƴƴi ɗo futuru kanko o haalani futuru futuru noon ne jogii luural konngol tati ne kala hen won konngol wi futuro jippitto tawta subaka sa ɓeyde subaka sa ɓeyde futuro darde wotere a sujjat ba alah salam bonata sa yejjiti a ɓeydi hen ɗiɗi woni joyi julde ma boni woɓe mbi ala futuro foti ko ngabbude tawa yo tisbar en futuro kañum tawoyto ko tisbar kañum ma ɓeyda e mum nayyi nde bona sa ɓeydi darde wotere bonata sa ɓeydi ɗiɗi bonata sa ɓeydi tati bonata ma ɓeyda e mum nayyi futuro yo tawito e tisbar en takosan en
kongol gongol wi ala ko yo jippito tawde subaka e juma nam kongol gongol nin ton gol wi ko futuru ka nyumne sa beede mum tacci tan julde ma boni beede hono mum tan no beeda bayni yowa non est ce que dum de kam buri foftinde o wi o man salla won bo juuli salatan julde tammatan timmude ata ala nizamiha wa huwa la ya'rifu al-fard min as-sunnati wala as-sunnata min al-mustahabbi fa qila inna salatahu badilatun wa sahihu annaha sahihatun in akhadha wasfaha an alimin o wi wa man salla on bo juuli salatan julde tammatan timmude o juuli julde timmude ata o addinde ala nizamiha e jubbudi mayre hay gabbil ala ko mankini o fewndi ha fewi kono non wa hawana kanko la ya'rifu anda al farda hol ko wiyete farilla min as-sunnati sunna wa andi dum do ko farilla dum do ko sunna wala sunnata min al mustahabbi wa andi dum do ko sunna dum do ko yida juli hande gasi o anda farillaji di o anda sunnaji di o anda jidadi di kono kam o rewnide lawol hande gasi qila wiyama inna salatu badilatun wiyama julde makko nde mere o juula ni mere est ce que on kongol wi non kono non was sahih ko selli annaha na julde nde sahihatun ande selli shardi in akhadha so jaggi wasfaha sifa mayre an alimin ga gando ngol kongol kam buri wallude seeda wana masha Allah tay ko gando ari halan ma sada habbira annito sada juulembe annito burna bamta juude ma kabbira janga fatiha janga simore badani battani ambo hedi tan on hal ha assalamu alaikum dum tay ko non jaggirda julde de e demgal ma konko en sifani mani julde man selli walla ala o halnani ma anka ma firti gidi ma tan dardam gilande o wurni de adan daram kala ko watta ko fof den darum hakkille ma jaada julirda non julde ma selli masha Allah ngol do ko ngol ka buri jokkude dum ngol kam no samure allahumma salli ala sayyidina muhammad alhamdulillah rabbil alamin non badrabe sehlabe musibbe tettube hetiyankobe saktirmen Dakar FM e men andu dine ma en kedima hangal do dawal tawarkal machallah e der deftere men gaddamati iziyati joni men gar e namde dine de so Allah lamdo jabi en ciftine to kala lagal to ko Amadou Sow to kala lagal nangi TV ko Abou Thiam maccul hajum do hande ko Amadou Samblo yadude e Ceerno Hamad Diallo